الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرابي جلبي تدبي موجبي هوربي on calminama on jurama on mantama ko gido mon almudo mon miñi mon walla mawni mon Ousmane Jammalik Ba wana jallo wana kan arte darsumen arte darsumen yewtere korka wama adraka ma yewtere korka ko adi fof mbede wasiyon e horam e hulde jomiraado subhanahu wa ta'ala e darsumen bennudo en kaali qissa adama ko hen gonden en cuwa gaynude en bi iblis kuda do fodani adama e leñol mum o wi Allah mami ardube yeso mabbe ciagal mabbe nyaame mabbe e nane mabbe aha wa sharikum fil amwali wal aulad wa'idum wa ma ya'idumu ash-shaytanu illa ghurura shaytani ko expert décor o yonnanen ko yodani o mujjinen ko mojjani dude bakkar yodani ene sofi ko iblis yonna dum eden payito adama alayhi salam to qissa makko sada fayito mojjo a addoto kado ngaddora jobari dum non hol kado mo nawanten to qissa adama eden jobi kongudi ganduda Allah buri yidde cen Ousmane di kongudi ko ngoni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar gido mon al mustafa sallallahu alaihi wasallam o yidido kongudi Allah buri yidde hadith omon to muslim an samurata bin jundub radiyallahu anhu won bandiral tokaram Ousmane Diallo Mozambique e ceerno Ousmane mami nelde ñebbe non mi nelduma sak ñebbe hajudo mi yani e ngel to korgel gongel france gel amnata kanil toksel gel ñade fu o neldami palatuji o ko suppu kanje o ko ñebbe e onon banaabe ne ñaamje ko banaabe o waawide baababe biete ñande fof o mo neldami suppu kanje ñebbe dum wona dum jobari korka wana dum yobare korka yobare subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kongude didi ene hoye demgal ene tedde pesir ene weli arrahman subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim ado yobi e nyalo mo korka ada jangto dido kongude berde ma welliro ko issa adama gonde eden dusa adama eden payto adama eden jangto Allah e nam الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب لا إله إلا الله سنة جنتو الله بوري موجي فودي دو كونغود ار جانغ القرآن بدأ هن كتي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد جولا يجد مع المصطفى الله جولا ما لا بسبو كان مسلمان كوركو كاكا تمبن ألا كوهان ركن تقوى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر الله يدا كو تمبتن كو دو ود اون rewbe ne nelaado yon birdu o yon limir pedeli mon pedeli mane cettuno ma dange ismi ala kurus non sa ala kurus ay tar bonara kurus wona dewal Allah woni dewal Allah koko kala ha ko yimbe heppama dum kurus way ko microphone ni way ko sajadi joni nelaado wi ko yen limir pedeli dum woni nelaado kala ko janginen e dewal Allah wirdu ala fo ko buri temedere sa wi subhanallah alhamdulillah bi temedere subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar awina la bi temedere aya fama bakkar ma fu walla sa wadi baqiyat aya fama bakkar ma fu hay so fote ngufa geeci ndeysaan ceerno Ousmane hakkunde adam bamen adam iblis holko kewi iblis mawno kini o yi adam an tegada ko bakkere min tegrami ko jengol min burma mi sujjantama o hasidi adam kala kasidido o way kono iblis ni dum wadi o waatire fenade kadi kala baaddo kadi e fenade o way kono iblis ni ceerno Ousmane holko iblis wi وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين
قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إبليس أولو كنار وي آدم والله آدم أي كيلو لك من كمي كونسي ما بدي ما موجره لسان يو شكل الدولة غنغل جل تاتي دو جيل خيسال بي جيل دوسا لي دوسا خيسال دالاي ليرال بلا مارياج بي كوكو ليرال ما هاد مارياج سو مبادا خيسال جي إبليس وي ما ان بايلو تاغودي الله إبليس وي نونتي او حالي غون ان باتي ويلو تاغودي الله خيسال او دو بانغene باولي او غاني نيولي او غاني اوفي comme le drapeau soudani couleur hamba lindis andari kanko balejo anda ko bodejo la hawla wala quwwata illa billah Allah wadam ma hulwete baliru jondu bida ayida ko Allah wadma ko iblis waati wi adama sa nyame kido lekki Allah wi ma hara nyame kido lekki hada ma wurdi do nder aljannata abadan adama wallahi ko mi gido ma meda wasiyo maron mi halni mon sa ida ma jetta sa don goppa adama alayhi salam onani hala iblis waswas iblis o medi baram lifol kanko yummin hawa awraji mabbe peñi bandirabe sehilabe be jetti baram lif ebe takkay koye mabbe ebe cuwora koye mabbe holko mbi ceerno Usman be mbi Allah min toñi koye men yaafo min sa wadi bakkat wi Allah mi toñi hoore hono woni iblis wi min budi adama tagira ko bekkata tagira mi ko jengol ewo sa wadi non wala biya ko hoddir a toñi podda ko yankinade cujjango ya biya Allah mi toñi hooram dum wadi bandirabe sehilabe wadde bakkar wala wayde yaafno Allah tarbikino miskinikino buri on badowa dewal Allah nyalla wastade nyalla firade becce hanki mi wadi temedere mi watti temedere jetta kurus lagge liggay dane wala en hollir dewal mu Allah yimbe men den be cuudanna dewal mabbe Allah be kollira bakkar wala be kollita bakkari bakkar mabbe feeñe buri ni be dewal Allah mabbe feeñe gore mabbe ene hoora dubi ciapanne galli mu anda fina subaka ene hoori nawara kaytaar mum birik mum seyti sakko kaytaar ni nyalon ha hira jofta taw kornol hodo umma oppa ha jamma ha jomsun dano ummoro sesa salgino wala julde wala wayde eno no bien mi wadi hanki mbattumi minen kay Allah fala tuzakku anfusakum anda ko mo won bakkar mbadda so tude dum tan dum Allah wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun wa badalum sayi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu yastahzi'un Muhammad ibn al-Mukandir o da aya o jangi o way o mbare en gandane way ngaden darga tawtan bakkaruji lubdi bonni en jejjiri dum ahsahu Allah wa nasu Allah windi en jejjiri kiraman katibin en jejjiri bakkaruji en tuba dim jiyen baddo bakkar eden jardum taw eden jogi baadi non eden jogi burdi din bonde eden pela neddo goddo to bakkaruji en ganda en jaafamo en jaafaka adam holko wi ceerno Usman ربنا ظلمنا كانكو يمن هوا بي من توني كو يامن دي سان ايم الجنه كو بي كال بي إنا كنا قبل في اهلنا مشفقين فمن الله علينا من النبي قد ادنا امي كلنا الله قال امين وانا فيوتو وني هن وانا تياتر جالين وني هن يمي هبل قال امين ويل كو جالي دهن قال كالدو جالي دن غوني ما بوجي غردون ما مايدا اردون ما نيو اردون ما فيات اردون كو دون الله ادي دوم دو بالم جربو ان قال امين تومي غونو ادو امي كلنا الله ان wonno ummade jammene juula en wonno korka en wonno tarawih en wonno sakkade en wonno nyamminde ko dum wonno galle dum woni Allah rokki min hande sar hande min beltita ade jannatu ceerno Usman ko adam e hawa bi be bi rabbana zalamna e Allah min toñi ko amen sa yurma ak min aya faak min jeye e bonirabe wallahi mo Allah ya faak yurma ak bonirama bandirabe sehilabe e nam e ko kalden sen ciftori mi bino on so Allah jabi mami haalo qissa sudan najo bilejo tubdo sa wadi bakkar awr ma feñ onon gandi ko wadi mo tubti bandirabe julbe fesibe horbe wonbe qissa adam en jidi al mustafa biya sallallahu alaihi wasallam o wi kam o jangi qur'an ha wayu o yaha sernabe o yidi wonde waliyu o yaha ceerno haw yette sernabe hewbe ndeke wana sernabe ko wilobe mi halindum e bande boydo e min gandi so be gari amara de mili groupe police ne be nangat namde de li Abdurrahman to jama alwani gidam sahilam bandam ko prison central kanyum kambe chakanobe minen badano investigation e na wilebe o wi waji goto are makko wi mo ceerno suka debbo no mbi yidi dum tinno walla mi dañi suka debbo o wi liggi mi suka debbo oppi comci mum bori no yummum jibru faye gorko faye galle gorko wala hawla wala quwwata illa billah o wi gorko are makko ene wulla ko sehil makko wi mo arga ceerno adam o ko woni o wiyam debbo bori mo ciot fayi nder wuro
ndeke mo liggi o ko ɓi sahil makko ko ñanden o tuubi kono sa tuubi a sikki sey nañi goppuma ɓe goppatama namdede bilejo yamannajo o yinde o wi'omo tuubi joom suudo makko maayi ɓiɓɓe makko maayi o wi galle makko tan o wi bammakko wonno bilejo kañum jangguino o yimo e koyɗol wima ko gonɗa ko mo alay dara a wonani dow mum o wi nde waɗata bilewu nde ɓe ƴetta qur'ana ɓe nana e tarode ɓe pecce qur'an ɗiɗi ɓe jaɓɓa hen ɓe mbaɗa ƴiƴe fiiliro o wi mi juulatani walla mi juulato mi salligina to mi laaɓani wala hawla wala quwata illa ko ɗum no woni halaw mbaɗata o bilejo suudannajo tuubi caggal nde bonni feere oɗo ndeysan eynam ɗum gare tuubanen allah gare tuubanen allah en onon wiyoɓe concerne a taw gara kon wileɓe tuubanen allah enen fof bandiraɓe sehilal adama alayhisalam nde waɗi bakkar tuubane allah kadi ko allah wi fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawabu rahim adama tuubi hoto fel hoddira baade a suwa yiide a andata ko hoddiro ɗum waɗi o wiyama hadis nan to bouhari e muslim annabi moussa wi adama alayhisalam o wi ba adama an woni bamum yimɓe allah tagirima junngo mum fittade wurtama ma malaikaji cujjani o haali ɓuure adama ko an yaltini min aljanna e bakkar ma so wonano an min jaltata adama an waɗi min tampude adama an tampini min moussa wimo adama wimo moussa an ka bani an woni ande bani israil allah suɓimama e deftere mum allah haaldema direct wa kallama allahu moussa taklima so allah haaldema direct noon allah wima inni ana allahu rabbul alamin ñande fof jangga qur'ana allah ne haaldema sa jangi qur'ana allah nene haaldema wima ya bani adam ya ayuha nnasu taqu rabbakum allah nene haalde min kono en jiiɗa nande haala allah en goppi haala allah ɗum waɗi allah wi wa qala rasulu ya rabbi inna qawmi ittahadu hada alqur'ana mahjura e nelaɗo wi e allah yimɓe goppi qur'ana ɓe ƴetti patati patata sisi sasa woodi yaaɓe ha mbiɗe haala neɗɗo ɓuuri haala allah laabi ujunnaje jeegom nanguɗen hen koɗe ko ɗum hulɓini haala allah ne foti haala neɗɗo yo allah rokku en tuubi haade men mayde bandiraɓe sehilaɓe o wimo an moussa allah haaldema direct aɗa felami ko ganduɗa allah hoddiri ɗum e yam guila mi suwa taguede neraɗo wi hajja adama fooli moussa hoddira en ganda ko hoddira baade suwa arde sa dillini sababu caggal ɗum ko kewi fof ko ɗum woni hoddiro kono baade suwa hoddirede a anda ko hoddira ɗum ne gaare mbiyen en toñi koye men yo allah yaafoyen ko qissa adama ko noon waɗi bamen adama yaafni allah ko jaforoɗo rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin ndeysan so kumtare ari Samba Diallo gadda mbus goto glace mbaɗa e pot joƴƴina mbiya an goto yarata ala ɗum wattake waɗe termus walla mbaɗa e bool mawɗo gadda tamoroje ɗe dokka goto fof tamorore taw ko ɗum joguiɗa nera sallah sallam yen kulɗo jeygol hay soko feccere tamorore cakkoɗa ɗum mbiya dhahaba dhama'u wabtalat al uruqu wa thabata al ajr inchallah julna farma julna galle ma ndeysan Hasan ben Ali o nelaɗo jangini kam duwa o mbeɗa duwa ɗum so mbeɗa juula witiri walla so mbeɗa juula witiri walla so mbeɗa nafla allahumma ahdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayt wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت لك الحمد على ما أعطيت نستغفرك ونتوب إليك encore korka ma ñalawma fof hono ko ma ɓuuri urde e uranteri saɗa taƴa noon saɗa hoori no duwaw ma ne jaabe saɗa taƴa kadi jowa ma ne jaabe duwanɗa hoore ma e jinnaɓe ma wurɓe ma ay mo meɗɗa ñohde o mo meɗɗa tonje o duwanɗa ɗum mbiya rabbi ighfirli wali walidayya wali man lahu haqqun alayhi walil muslimina ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين